Listen to what the wise old Fulani man tells his grandchildren. Hetto o gorko pullo mawɗo ine waajo taaniraaɓe mum. Be proud of who you are. Mbeltoɗe e ko ngonɗon ko. Paarnoroɗe ɗum. You come from a lineage of nobles. You come from a lineage of brave men. You come from a lineage of warriors. Ngummiɗon koye leñol mawngol, leñol worɓe suusɓe, leñol worɓe gooŋɗuɓe. Wherever you are, never forget who you are. Kala to mbaawɗon wonde, hoto njejjite ko ngonɗon ko. Never forget your origins. Hold on strongly to your culture. Hoto njejjite iwdi mon abadan. Njagge tiiɗa e pina tawa mon. Be brave and persevering in everything you undertake. Kala ko mbaawɗon ummanaade, mbaɗde heen fulla e faayiida, kadi hoto kule.